nang mo wopi boli buri mum wemat mo wel sindi pinal mum dayat jeebi do sutro mum do woni hoyat mo yetti hala Allah yartu dinat mo wi ena bucca jiyal a helat so ada baaje puydo a muccat so leli fam bi afiyat mo yidi faminde paho amandinat so gite ko kama jarabi bernde wumat so yiteji gona gotum tan peje cerat mo anda kange so tottama bonnat mo anda gorone kayne hay so tottama so hibi judat nang so majjere do wi le yol fine mum chayat ngam solana ala gaw jo wa haytat ngande nyawngu woppata warat ngam so boccode fiji e kaaje kelat so en budani tinade tan en jumat ngam kala ko nyuli so boyi lubat nang be mbino yomi dejju kono mi halat so juullo teddinani diine mum tan jaasat ma wod nando ka hala sikka mi fijat kono wa anda so dimangu naati wolde hijat nang kat ndeke kono walla tan ma taw mandinata ko so gacce natti tan gura webat ko nyalawma juuti fof nange mutat kona kati ko jamma juuti fof hadata wetat neddo so miijota ko tan dayet jojjo o kala ko hala famat dayido o hay so famminama yeddat mo felliti maade non bakke a moddat so boy halfinama beewa songat so nyiwa wuri gosi fojat mo ina memma metto sa ma yi nyamat so tawi kala ko adda en jabat so rena ki tine men lohat so tuubo ko be mbi en ci di en be penat so be lubima tuuba gembe ma addat ngam yaawi leeli lubal mabbe be gartanat